jam gene waali fini weeti yemen ñande nasande 13 juko ujune 2026 ina hawri e 29 dewa haran ujunere e temen 446 fergo konngudi dabbi holi ko yetti pullo joob heewi haaleede ko so tawi hunde ina waɗe walla ina haala tawi yimɓe meeɗa nan ɗum firti ko so hunde wayi no hana waade tan annadi yimɓe hunde yo waa tan no andirani koto waa no hana dudal pulaar murtuɗo joob yo jam ñallu ñallene nder hen